Ardiiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu jaɓɓi ardiiɗo majalisaaru ndotti'en ɓoymaajo, wato Senator Pius Anyim Pius, haa jam'iya maɓɓe nga APC. Ɓaawo ardanki majalisaaru ndotti'en, Anyim Pius Anyim laatino sakatareejo ngomnati moɓgal lesdi wakkati laamu Goodluck Ebele Jonathan les jam'iya PDP. Ngomnaajo diiwal Imo Mr. Hope Uzodimma be ngomnaajo diiwal Ebonyi Mr. Francis Nwifu on ardi Mr. Anyim warugo yiida be Tinubu. Mr. Anyim holli alaama wurtugo iga jam'iya PDP haa hitaande 2023, wakkati nde o umri tokkal maako fuu haa diiwal maako ngal Ebonyi suɓa Mr. Nwifu, daraniiɗo jam'iya APC haa cuɓol ngam suɓtugo ngomnaajo keso haa diiwal Ebonyi maajum. Ɓaawo giidal be Tinubu, ɓe mbolwani tefooɓe kubaruuji haa faada. Aran, ndaa ngomnaajo diiwal Imo bo ardiiɗo dental ngomna'en diiwe fombina fuuna lesdi Najeriya, Mr. Hope Uzodimma. Yeah, we are here to first thank the president for all the support he has given to the people of Southeast, and as the leader of our party, All Progressive Aran, min ngari ngam min ngetta ardiiɗo lesdi dow ko o waɗanta galluure amin nde fombina fuuna lesdi ɗo. Ɗiɗaɓum bo dow darnde maako ardiiɗo jam'iya APC. Min ngari ngam andingo mo ardinooɗo jawleeru majalisaaru ndotti'en, wato Senator Anyim Pius Anyim, dariiɗo haa kombi am ɗo, wurti iga jam'iya maako nga PDP, warti jam'iya amin nga APC. Min fuu amin min seyake. Tinubu seyake, ngam o andi ko Anyim waawata waɗugo. Ɗo ɗum ɓesdaari mawndi on ndi jam'iya amin heɓi, be ma ngomnati moɓgal lesdi les ardungal Bola Ahmed Tinubu. Contributing quota does not necessarily mean to work, but to engender a conducive atmosphere for progress. Kanko ma yaake o wolwanno, Senator Anyim andini dow ko neɗɗo jogaaki korowal laamu, haandi wallita be ko waddanta lesdi jonde jam be de'eende. Yi'ugo lesdi ɗo ɗo yiida be jarriboore jotta. Waawtugo nde bo tefi walliinde be kawtal hoore ummaatoore lesdi ndin fuu. Haa yaake ngomnaajo diiwal Ebonyi, Mr. Francis Nwifu bo holli seyo yi'ugo mawɓe siyaasa diiwal Ebonyi fuu hawti hoore haa jam'iya ngoota, waato iga ministaajo hakkilanki kuuɗe laabi, Injiniya David Umahi, be kanko ngomnaajo man be hoore maako. Hawtaade be jotta bo, Senator Anyim fuu mooɓi haa les jam'iyawa APC.